assalamu aleykum bandiraɓe hettiyankoɓe ɓiyankoɓe ayaw Piindi TV bisimilla mon e roɓɓindu jaydeli moɗon weltare min dañte kala saaha huccide moon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka talata hande koyɗon yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama inde kono manama e jettoɗe saren ɓe min jittake e laal gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal aduna foof mboroso aw hollude en caggal e rafi kala ɗum noon hettiyankoɓe ɓiyankoɓe ne jeeya ko ɓuuri tengtude e jaydeli meɗen hande faade tan ko ganduɗa ete ko kañum woni match Sénégal hande no foti dañde so waktuji tati yoni ɗum ɗon noon ma en gartu hen saabu jaydel ɗi garti hen no ɓuuri yajirde ha joni kay ko ganduɗa ko kañum fayi hanki gardiɗo leydi ndi ina huccittuno e tan jangguinoɓe ɓurano ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum ne ma en gar hen ko joni joni wonta so Allahu lamɗo jaaɓi. noon tigui hettiyankoɓe yiɓiyankoɓe garane jayde guendirel soleil jaydel soleil noon e oɗo subaka arti tan ha joni e gardiɗo leydi ndi huccitgol huccitey ka ɓeɓe ganduɗa ko kamɓe goni jangguinoɓe ɓurana ɗo e nder leydi meɗen Sénégal on jii darde makko hakkude cukalel guel ɗo en ganduɗa ko kanko woni Sokhna Ndate Cissé gañinoɗon noon concours alhouran ɗum noon woni ko ganduɗa yette mataw o yiyodiri cukalel ngel kono kay ha joni o wi tan 27 lewru novembre karande arti watte ko journée nationale des daara ɗum noon woni ko waɗi fayida ko gardiɗo leydi ndi darni garen ha joni e jayde wonde woni jayde Sud Quotidien e oɗo subaka kañum ari tan koye match Qatar match mo Sénégal e Équateur ɗum noon toon to diwan mo Qatar to yette ko saga waktuji 15 so yoni so Allahu lamɗo jaaɓi ɓe mbi noon ko gagnade tan walla arta ɗum jayde Quotidien Sud Quotidien addani en garane jayde Walfadjiri e oɗo subaka kañum ari tan ko ha joni wi maɓe gaño walla ɓe garta ɗum tan woni ko woodi walla mbiyen ko ɗon tan match walla mbiyen équipe o tolni ɓe mbi Aliou Cissé kay wiyete oɗo saaha yete kay wona saaha fijirde ko saaha darade tigui joueur match o Gustave Alvaro kanko noon woni tan woni ɗum ko ganduɗa ko kanko jogui Équateur woni entraîneur moɓe kanko noon o wi Sénégal ko tan adversaire mo ganduɗa eɓe jogori fottude muɗum kono ko adversaire kulaɗo oɗo saaha Famara Diédhiou noon ɓe mbi kañum ko baɗaɗo maintenir tan e banggal poste mo fodno fettude o ha joni garene jayde quotidien ɗum noon ɓe mbi ko tan wadde réussir le bon tri ɓe mbi yette ɗo joni Sénégal kay foti tan ko gagnade match hande o sona ɗum wonanta ɗum ko caɗele walla arta ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɓe mbi ko victoire impérative hakkude meɗen Équateur ɗum foti dañde sona ɗum tan weɓata ɓe mbaɗi hen kay yeewi askanu hankkine huccittunoy saktoɓe kabaruji kamɓe ne ɓe cuuti konngudi moɓɓe tan wukkidde jeygol e dow gardiɗo leydi président Macky Sall garene jayde besbi le jour arti ha joni hakkude Qatar e Sénégal to ɓe arti e Qatar 2022 ɓe mbi Sénégal Équateur ko 15 heures wonta so Allah lamɗo jaaɓi ɓe mbi noon foɓe poti tan ko gagnade te ko ɗum ñaguete Allah amin garen ha joni jayde les échos kañum noon wi tan ko gardiɗo leydi ndi kay oɗo saaha nana ƴama jangguinoɓe ɓurana ɗo e nder leydi meɗen Sénégal wi kay ɓe kamɓe foof ɓe jewtidi koye mabɓe ɓe pottiti kono noon ɓe mbi ha joni tan kanko gardiɗo leydi ndi kay oɗo saaha yete o dari tan ko wideɓe kala ko ganduɗa ene aɓe poti darade hen maɓe daro hen kamɓe dañoɓe diplôme aji mabɓe ne foti ƴewtede kono kay wona ko ganduɗa aɓe mbawa naftorade ɗum e nder leydi meɗen Sénégal ɓe garte match o ha joni wadde tan entraîneur uji ɗiɗi ɗi e sarawo woni entraîneur Équateur entraîneur Sénégal ɓe mbi noon baroɗe meɗen poti ko gagnade sona ɗum ɗon ɓe garte nder leydi ndi le mandat arti tan ha joni darde gardiɗo leydi ndi président Macky Sall e tan jangguinoɓe ɓurana ɓe mbi kay ɓe darima tan gam liggode ƴewtade liggey mabɓe kono kadi heɗade goƴali mabɓe ɗum ko hanki wonno eɓe fottanno e mabɓe to grand théâtre gam tan yewtidde mabɓe e caɗele mabɓe ɓe ganda eɓe kewi woytade ɗum e saaha foyete garene jayde las arti e hakkude tan Sénégal e Équateur ɓe mbi noon kamɓe baroɗe ɗe kay oɗo saaha soɓe gagnaki ma won ko musema ɓe mbi gardiɗo leydi ndi oɗo saaha kay darima tan gam
fortude jungo jangguinoɓe ɓurana nder leydi meɗen garene jayde vox populi kañum noon wi tan ko kamɓe jangguinoɓe ɓurana e nder leydi meɗen ɓe ndenti kamɓe eɓe yewtidde ɓe gardiɗo leydi ndi ɗum ɗon noon ko faadeten e mesure aji gardiɗo leydi ndi ƴetti fannude ɗiɗon daaraji ko ganduɗa ene tolni milliard uji 6 ne foti nadde hen e ko way noon wona tan wona ko ganduɗa wonata ko yeyete ballal faade ɗiɗon galleji ɓurana ɗum noon woni konguɗi ɗi ganduɗa o udditiri ɗum ha joni tan gam ɓeeɗo noɓe mbaɗata ha liggey moɓe ɓuura wonde liggey moƴƴo walla liggey jaaruɗo yeeso ɓe liggo ɗum e haqqillaji deƴƴi garen ha joni évidence kañum wi tan ko Antoine Félix Diome Kay hokkaka jaam to assemblée nationale to ala fo ko nanani sa fayi e ko ganduɗa ko kañum woni insécurité woni tan ngakkere yette karangue nder leydi meɗen bavure policiére woni policier ji nangoɓe ne piya yimɓe e ganduɗa kañum woni salaire aji policier ji ɗi koɓe keɓata ko te ala no foti ɗum ɗon foof nannama e noppi makko toon to assemblée nationale to garene jayde l'observateur ɓe mbi kay ko drame mo ganduɗa yimɓe wonɓe prison ji ɗi ko hen ɓe garti tigui e oɗo subaka hande saabu ete ɓe mbi ko kanko Boubacar Sy o wi ko waɗi ko ɓuuri duuɓi ɗiɗi e prison ko viol o waɗano tan yette o wiyano ko janɗo e cukalel te ɗum wona gonga te woni ko ganduɗa bonni aduna makko bonni tan peeje makko ha joni ɓe gari Serigne Mor Ndione kañumne ko chauffeur wi ko de ujunnaje ɗiɗi tan hakkude makko e joom suudu makko bonni hakkude makko e joom suudu makko kanko oɗon ɓe mbi Mbaye Mbodj kanko ko ancien militaire o wi o uddama duuɓi 7 e prison ɗum ɗon noon saabi ɗum tan ko te noon ko wiya o waɗi ɗum ko o meeɗa wadde ɗum te to ganduɗa to ite ko toon neɗɗo wara koyɗe makko meeɗa yettade toon ɗum fo woni noon ko heewi ko ɓe soketeɓe ha cokta walla ha keeɓi ɓoccitade gaddi e nder jayde l'observateur ɓe gari noon e match Équateur Sénégal hande so waktuji sappo e joyi yoni woni 15 h e ñalawma oɗo ete walla mbiyen 3 h ñalawma ko nden tigui match o dañata so Allah lamɗo jaaɓi garen ha joni jayde libération ɓe mbi juge deuxiéme cabinet ka nawi Cheikh Ahmed Cissé to ganduɗa ko kañum woni prison konngudi ñaɗɗi ɗi welani nande ɗi o suuti fanude jamaje konngudi o suutata e internet sikkude haydara a tawatamo henete ɗum noon hande ko hen jayde libération arti jayde stade coftal ɓalli uddata damal on ji hande jayde le kewɗi koye coftal balli arti ha tengti match poɗɗo dañde hande o ɓe mbi ko match décisif match mo ganduɗa hande Sénégal noon ene fawi hen yakare muɗum so fiyani Équateur tan ne wawi wiyede koko artata ɗo e nder leydi meɗen Sénégal hen jayde stade arti hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe joni udditen hello wongo so Allah lamɗo jaaɓi noon tigui hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe garten e gueɗe ɗiɗi pottital gardiɗo leydi ndi hanki to Grand Théâtre e jangguinoɓe ɓurana nder leydi meɗen ha tengti e gueɗe Cheikh Ahmed Cissé mo ganduɗa suutino konngudi bonɗi fanude ɗum e jamaji ko way noon e konngudi ñaɗɗi walla mbiyen konngudi ɗi beelani nande e noppi o haalata saaha foof e page makko internet ɗum ɗon noon en gardito tan ko ganduɗa kañum ne weeli nande e noppi wiyede le 28 novembre kala ne arti watte ko ñalawma mo ganduɗa ko galleji ɓurana ɗi jeeyi ɗum ƴewtidde goƴali mumen ƴewtade liggeyaji mabɓe e ko way noon woni noon ko waɗi fayida ko ganduɗa ne wawi wiyede leeli waɗede kono noon ko moƴƴi ne waɗa foof koko foti tan salminede no hannirta ni jaɓɓe kadi no hannirta ni saabu noon kamɓene won ko heewi ko ganduɗa caɗele eɓe daña ɗum e toɓe jangguinta to ɓe jiyatamo ɓe kalde walla ɓe jiyata yiyete ɓe ganduɗa ina daro e goƴali mabɓe ha tengti guel ɗo cukalel ganduɗa daari gagné ko prix ɓurɗo wawde janggude ɓurana e nder leydi meɗen Sénégal ɓen so garti ne foti hande goto fof waɗa hen junggo muɗum goto fof waɗa hen ɓuuɗu muɗum saabu baɗɗo hen foof waɗani ko ɓurana ɗum woni ko ganduɗa ina dañi fayida ko ganduɗa eta
gar leydi meɗen Sénégal hannde gardiɗo leydi jaɓɓimo ngel ɗo cukalel ɓooyino fadede alhamdoulillahi rabbil alamin hande o jaɓɓoto kay kamɓe jangguinoɓe ɓurana ɓe o jaɓɓori ngel ɗo cukalel ɗum ɗon hannde koko watte saluye no fewi saabu ko gueɗe ganduɗa ete ina fadeteno guila guel artiɗo e nder leydi meɗen Sénégal ha joni machallah goɗɗum ko wi mo wallita galleji janggo jangguinoɓe ɓurana ɓe kono kadi ma dañ prix mo président de la république mo ganduɗa yete hitande fo ma waɗe oɗon ƴeewe ɓurɗo wawde janggude ɓurana e nder leydi meɗen Sénégal totte oɗon prix mo président de la république ɗum ɗon ne ko yetteral garen e gueɗe goɗɗe woni tan Cheikh Ahmed Cissé noon on ji woni oɗo ɓiɗɗo gorko mo kollete ɗon tigi e natte ɗe ɗon kanko Cheikh Ahmed Cissé noon o suuti ko konngudi ganduɗa ko konngudi belani nande saabu so yeehi hawo suuti widemo yete hande ko ganduɗa ko kañum watte utilisé woni yette ko wiyete protecté ko way noon jaafoɗon e ko ganduɗa ni mi suuti ɗum e ɗemgal am ene foti jettede ina fecce e nder jamaji ɗum noon woni yette beyɗude fijirde e nder leydi yaade noon ha ƴetta jama e juma wiide yo ɗum ɗon yette ƴette totte yimɓe ɓe ɗum woni wiyede jeehe pijoye kono soɗum pija mbaɗe protégé koye moɗon ɗiɗon konngudi noon woni ko ganduɗa hannde ko kañum wiyete goutte d'eau batɗo déborde vase o woni tawa tan pan ndiyam newi guib ƴetta siwo ndiyam goɗɗo juppa ɗum hen ɓurtat ha ruufa ɗum noon woni konngudi ganduɗa konngudi ɓurtuɗi ɗi julɓe jiiɗa nande ɗi hay goto yiiɗa nande ko nden noon Jamra waɗi autosaisir ummi nannoyi plainte uji tati ɗi ganduɗa ɓe nanni ɗum saabu konngudi bonɗi ɗi o wokkitta saaha foof joɗade e télé ni wiya min mbeɗa waɗa ko boni ko ni mbaɗirtumi ɗum so neɗɗo ne waɗa naggam ko ni waɗirta ɗum e konngudi ɗi ganduɗa ala sutura teggin ala hen haydara ala hen ko ganduɗa ete ko worma koɗo ɓiɗɗo gorko mo ganduɗa ete amo suuta ɗiɗon konngudi saaha foof konngudi ñadde amo adda ɗum ɗum noon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe alhamdulillah tawde juge mo deuxiéme cabinet kañum ummima hen ha won nawama e prison ko yetteral tigui saabu waaɓe ni potani joɗade e internet ne haala ne bonna ɓerde sukaɓe walla ne bonna hakkillaji mumen walla ne ina wulna hakkillaji julɓe saabu hande no wiyani yimɓe duttoɗe Allah foof eɗo jamanu o tolni eno wayni foof fotani joɗade ni wiya naggam e naggam foti ko waɗede ni tawde fijoɓe koko kewi leydi ndi yo Allah dandu en e musiba hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe yo Allah rokku Sénégal folde ɗum noon ko wiide won tan tottude wonade janggo so Allahu lamɗo jaaɓi wiide match hande o yo Sénégal jeeyi ɗum yo won match men yo Allah rokku en folde yaltude e poule mo ganduɗa walla phase mo ganduɗa eɗen tolni ɗon yo Allah waɗanen jaami kisal heɗano en e banggal caméra o technique o ko Ali Fall yo Allah waɗanen jaami kisal.